ko e nder waktuji seeɗa tan gonka to Uvira wayli alarba kekiɗe hanki murtuɓe M23 kepti mairie o ñiɓirde gouverneur diwan o e poste kiringo wuro fodde temedde ujune hoɗɓe nder maggo e kabaruji keɓaɗi e konukoɓe kamɓe hoɗɓe nder nokku o haɓatoɓe M23 ɓe gila talata ɓe tawe saraja sare nde ɓe ɓosa ha ɓe naati e nder mayre e deƴre heɓtugol sare Uvira nde ma ɓuura mawninde fitinaji e nder diwan he sare nde hucciti e Bujumbura hakkude mum e lamorgo faggude Burundi ko kilométre uji nogas tan kononki burundinaji goto seydima tawegol murtuɓe M23 to poste kiri hakkude mabɓe RD Congo leydi ndi Burundi wallitta e fodde konukoɓe 17 ujunere kono gila talata o ɓennuɗo ndi uddi kiri hakkude mabɓe RD Congo e wiide daraniɓe ndenka e banggue diplomatie keptugol nde sare Uvira no jagguira hono bonnude nanodiral jaam cifonongal ñande 4 ndu lewru 17 hakkude Kinshasa e Kigali to Washington e ballal horejo Amérique Donald Trump e ɗum jagorɗo Burundi ko fewti e jokkodiri e leyɗe janane andini wonde ko wasde hormade dowlaji dentuɗe Amérique o ɗaɓɓi nde kuugue pawete dow Kigali ko noon kadi wi joguiɗo konngol gouvernement RD Congo kono kadi o jokki wonde yidde Rwanda ko imminde fitina kadi to Burundi kono ko adi ɗum Kigali tumino RD Congo e Burundi wasde ɗoftade e belanteji mabɓe nanodiral jaam ngal